Baba Alan. Badar kan Yo noddiri on tan ko enen fof haa nanen o yettinana en salminaade ceerno o wii ceerno ene salmina on ne juuro on o wii ko kanko imminnoo min arde gaay yettaade yantondirde e mooɗon alhaali ziyara o e ceerno ne salmina on noon ne juuro on omo wondinii e mooɗon ko suuɗi e ko feeñi wuro ngo e saraaji wuro ngo fofof o wi ko ɗum wonnoo jangtowol ngol inchallahu taala o wi ko heddii ko eɗen nganndi no wowno waade o mbaɗiren tan no wowno waade ni o wi ko heddii ko haa janngo tan inchallahu mbaɗen batoo اللهم صل على سيدنا وسلم بسم الله ما بسم الله ويا رجال يا هود جم أنا بقول إذا كنت يا رجال ما كان بيقولوا وفوي سراجي بسم الله ما بسم الله كانوا يبتون صلاة الفاتحة ونمد لأنه أدين كاكو زيارة كدوال الله كنوني فأدين كا تاودكو جمع قوتو لو هاند دوي تيني neɗɗo fof yo tinno baawɗo wadde heen ujunnaaje 12 salatul fatih anni yo ene rewra ɗum Allah ene duwonoo heen l'islam ene duwonoo heen julɓe fofof e leñol nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam fofof baawɗo wadde ɗum e to waɗa ɗum mo waawaa waɗa sappo ɗon haa jeegom famdi fof yo jomum eto kam ɗo haande duwode jomum waɗa kam hay so ujunnaaje 3 salatul fatiha taw wonaa tan yimɓe ne jooɗii tan tawa ne jooɗi tan gonnira noon tan haa janngo duwe yimɓe caako ɗum kadi ittaani alay sago yimɓe mbaɗa heen ko itti jangooɓe alqur'ana janga waɗooɓe salatul fatiha mbaɗa waɗooɓe sayfiyu ko nayi wadde fofof tawa anniya tan ko rewreede Allah e mawninirde ɗum Allah e duwanaade leñol ne laaɗo Allah fof sallllahu alayhi wa sallam ɗon haa waktu duwa o yonta en naniide ari bismillah bismillah
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وسلم من تشيرنو eden dalmu fo o chorni o juru cherno mawdo wondo madina o salim na bono fewi way kambe kadi ko mobe imminibe no wordo wadde al halo non be yesuka ben kadi be arbe tawe e ziyara on ibe boyo so be ari yo yettinel mabbe e ceerno e be salimna no fewi ibe duwano ceerno no fewi ibe nyaagode ceerno kada duwawo ko be woni ga tan ko be dabbo to yafuye be addinne laado wonde ma yo on fado be arde kala be tardini jama on taw on parno julde on dari on fadi ha be hewti si on juli be tori dentangal fo yafuye don ko be tardini on ko oyi almudo no foti darde fada karamoko mo mesi karmoko fadi almudo dum hana ibe nyaagode ceerno yo yafano be kanko e dentangal fo oyi ziyara on nyaagode Allah ya Allah jabana e ziyara on amen ya Allah odo jamu e ziyara on amen yo wana e muso e aljanna Allah yo ba e nande de aljanna amen oyi ko doni kongol mako Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim sare ceerno yima ko almudo fanno ceerno mudum almubbe fanno ceerno mudum joni jaben duwaw Fatiha e salatul Fatiha jaben duwaw